jam geno waali fini weete men ñande Aaɓnde 23 Mbooy ujo 226 ina hawri e nayi humtoraandu ujunere e temenne capannayyi jeeɗiɗi fergo darnde hoddiiɓe e nder dewgal so debbo diftama naati galle yange dawrama kala ko faati e golle nguura yange ko hoddiiɓe keedata hen e nder koddiigu ngu ina jogii galleeji cattidaaɗi ko ɓeen ɗo wata golle ɗe fof kono kinne koddaade ɗe fof gollata golle ɗe ko worɓe ɓe kirsata gayi e dammiri ɗi ɓe coppa tew ɓe totta defooɓe rewɓe ɓe una gaweeje ndefa ƴooga ndiyam haa yona ɓe njogoo nguura fof haa ñande dambudu dambiti arnooɓe yange carii kooti kuɗol yero dooro jallo mulumbol e daande Aissata Ndiaye debbo mo Sinthiou Jam Joor Duɗal Pulaar Murtuɗo JOOB yo jam ñallu ñallene nder hen